السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندراب سيلاب مسيب تدو به يبيانكو به هتيانكو به أيا وحبرير ده تلفزيون الموريتانيا ونشال منام ونجتام غرفو فين ده من يتو ده من ونبندر ليدي چاقال ليدي ونعاقنام الله مجر چاقال يتو ده الله يجول ده نلاد محمد صلى الله عليه وسلم ميتي jinnaabe men rewbe worbe mi nyaajima Allah yaabe be yo ton won foftorde mabbe ne laado wona jaatigi mabbe Allah harnabe aljanna firdaus alaa kanko eden kambe eden dangal maybe julbe a heddibe be kadi mi nyaajima Allah yo duuso juut wadda hen cellale kisal duumingal kam e sutre suraare mi salmini mi yetti hohobe diine aada mi nyaagini mabbe Allah mojjere misal mini mi yetti ma sha Allah gardido galle o kajme dendangal mawbe sukki be makko e dendangal kadi personnel liggotodo e galle he e kubal mo ala paltor a mi nyaagini mabbe Allah mo jere nyaagima Allah di jaccinta dannibe di sellinta nyawbe di newnanta kadi wonbe kasoji be kepta koy munen duttita famiyaaji munen taw ko nawno dumen ko wonta dumen rutinde ma sha Allah e welede Allah min garti do min jottima e plateau television al Mauritania yubbinande mon jewt min kewi addande mon saha kala ma sha Allah hande yewter men wertoto tan ko e souveraineté alimentaire ma sha Allah souveraineté alimentaire non sona halama gede kewde naata hen ha ko nandi ma sha Allah e agriculture ma sha Allah be bismimi do hande be non ko fanni yankobe ma sha Allah fatude e odon fannu ma sha Allah mi bismobe tan mi hokka be kongol hade men nade yewtere nde insha Allah me idroma ma sha Allah Abu Abdullah ba mi bismimama mi salminima mi yettima ma sha Allah an woni representant serai do e Mauritanie oppuma tan calmitiray bandiraɓe kalna min ko firi seray e kadi hol fandare seray e holko seray yahata inchallah bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala sayyidina muhammad e jarama rugi seydi ba kadi min beltima kadi bismangu baddon do television Mauritanie el Mauritanie bismida do en woni min Abu Abdullah min jodini do en wonde fedde de wana laamu yankore wietende seray seray non ko fedde ummi ko espancho de soña sossa ko hitande ujunere temedde jena e chapande jena e nay faandare mayre non ko liggade ko fewte affaire dowri amtinde agriculture ko wete ko e développement rural do e Mauritanie non min garidi ko 2009 min liggoto ko fedde wietende amad woni mawdo mo woni gardumi do woni Eladji Ba mashallah Allah jarama jarama dum non mi arta ga kadi ko Eladji Mamadou Ba kanko woni horejo ONG Amad salminama a yettama bismama kadi min jidi anne kadi saba mi kongol kalna min ko Amad yahata ko firi Amad e helnde Amad sosa assalamu alaikum manor jarama ne fi nodduda min do e tele pour yewrude faire agriculture ONG Amad liggorodo en ko affaire ndema e ngaynaka bamtude ndema e ngaynaka nder Mauritanie ONG sosa ko hirande ujunere temedde jeenay chapande jeenay jeenay do e Mauritanie min liggoro non kala ko faati bamtude agriculture e Mauritanie min région ngaji fof presque min hen ni so vallée niveau mayo ni ko dat fleuve Sénégal nana guide makka nana dalle hod a saba e tagayen jono ko bur kam wawde liggade ko wallude miskineɓe ha ɓamta agriculture men pour mbawa wurde hen mbawa dañde hen mbawa naftorade hen machallah machallah mi sikki tan bandiraɓe nani paami machallah mbeɗa yetta on mbeɗa jara moon mbeɗa wiya Allah jaramo jarama wanno noddude sattari ko notede ɓuuri sattude machallah ɗum noon tan mi artay moon souveraineté alimentaire
firat min kongol ngol monsieur ba abdoulaye e souveraineté alimentaire sen kalidum e pular di wade kono jogade jeytaade ko fewta affaire ngoura taw ngoura men ko enen jogi ko enen jeyti en joyitaake hay goto ko jidden nyamde ko enen demanta koy men ko jidden wadde ko enen badal kadi ko to gonden do ko don kebaton dum en choklaani yaade bangeji goddi yilaade ko nyamden ko enen no mbirden sen etti yeru Mauritanie dande may wala Mauritanie fo no worno eden jogi ndiyam eden jogi leydele eden jogi nange donc ko wiyete ko bayde kam ko remato ko leydi ummodo ko deedo gede gaddata dum so Allah walli en badi hen dole men jogi me choftal ma en baw dañande koy men ko chokluden ko en majjani won gede kewdo ko nyamate Mauritanie adan dole hen ko caggal leydi ummodo kono odo saha joni sen teskima leydi ndi watti remde maaro ha heewi legimaaji dande may no wodi heddi non ko fuddi ko ma en baw yaññaade hen seeda won ko dañate ko non ko heddi kadi sabu hande eden badi odo saha joni puddiido mois d'octobre ha mois de mars avril eden baawi dañje legimaaji jondi taw ko do e leydi he woni ko do rema minen non faandaare amen woni ko pelle didi de likkundirta koy remoobe be non ko min ballata koy karallaagal min baawi addande koy no pompuuji min ballabe no pompiri ndiyam kadi min formabe holno be badata habe njogo par exemple awdi mabbe adandi demo wiete ko ma jogo awdi sa hebi awdi ndi ko don gawata sa adandi kadi so remama hen saaji wada nyaamon holno batten nyaamon kon holno kabirta mon taw ko fof ko to gonda do ko don ittata dum ledde ne ngodi sa wayno lekki bawwami sa wadi hen joni hada nyaamon ibakinin hada nyaamon man jeew yaññaden surtout kadi ko fewta affaire ndema ko leydi woni dole mum leydi ndi ko don woni base ko don woni foko hen watte leydi ndi non holno batta ha moddina leydi ndi en kali souveraineté alimentaire toujours fawato koy minen min biara ko agroécologie woni ndema celluka ka sellude ko sellintu leydi ndi weeyo ngo mbasa wadde en engrais mbasa wadde en produit chimique kadi yanti hen kadi ko ndemata ko sa himbi ko ndema celluka legimaaji di ngala engrais di ngala produit chimique so neddo nyaami ala caɗele kadi don buri welde moftude buri kadi moƴƴude e cellal kadi wiyete ko enen ko ñaamate ko toujours so ɓuri ɓallade ɓuri moƴƴude sa ummima tan dawiya ummima galle ma feewi guesa ma a soñi adde waɗi barme ɗum ɓuri moƴƴude ko ummi caggal leydi ko ñamɗa koko hesɗi koko moƴƴi voilà machallah nde sikki ɗon kadi bandiraɓe nani paami eyi monsieur Elage Mamadou Ba a nani ko monsieur Abou Abdoulaye Ba haali anne kadi ko ɓeydata hen e kadi pirana yimɓe nafoore e wonde e agriculture taw ko ndema celluka o haali joni ndema celluka aɗa wawi kadi reftade hen ha bandiraɓe mbawa famde ko woni ndema celluka e kadi ko woni nafoore muɗum surtout kono Abou haaldini so pour artu tan seede souveraineté alimentaire hokkude exemple tan en jinde covid ari ɗo nde frontiére ji udda yimɓe foof pays ji foof wona Mauritanie tan donki hebde ko gurduno so woni leydi ne ko ummo ko wuuri ko yimɓeɓe guuri ko ummoto caggal leydi so frontiére ji uddama tan en tampat caɗele mbaɗal ɗum waɗi hay Mauritanie joni ministére agriculture o waɗama ministére agriculture souveraineté alimentaire ɗum ɗon kan ma wallu yimɓeɓe remde ko guurde hay so caɗele mbaɗi aduna he taw enen kam eɗen jogui ko ñamden ɗo yidde ardude hokkude en oɗon exemple ko fare ndema celluka par ce que enen hande en ji maladieji mbayni leydi cancer uji nanɗon tension ngaji nanɗon probléme aji kewɗi nanɗon jaɓetaji kadi yimɓeɓe mbaɗirta engrais ji ɗin e produit ji ɗi hay goto anda mesuraka ande sa ƴetti exemple on kanje so yonti ittede ko balɗe tati foof ittete yimɓeɓe ne ƴetta produit chimique tan waɗi kowoje traite ɗum so mbaɗi hen kiiɗe janggo guitta nawa jeere jeewe ɗum ɗon joni addani yimɓeɓe sa ñaami ko foti joɗade joni ɓe balɗe nogasi goho wasa ñamede hande a itti tan a nawi jeere yimɓeɓe so ñaami ɗum gaddantaɓe ko caɗele faate rafiji ɗum waɗi noon ndema celluka holko wawi waɗede taw hay sa produit no winoni hen sa ittiri bawwami walla nivakine walla ɗum ɗo hay sa traité hande ne wara kowoje gonde hen nde ni tama lidio kadi taw haysa ñaami ɗum waɗantama lor kadi en jiwi kadi engrais ji foof ummoto ko caggal leydi joni holno waɗete tawde mbawi fewdude engrais ji meɗen e nokku men affaire ko joguiɗen ko
en jogi dornde eden jogi produit goddi nando en eden bay rindinde dum baden engrais ji met taw engrais ji mujj taw kanni me walle leedi ndi engrais chimico so wada me leedi bonnar ko leedi ne beyde rendement engrais chimique ne mujj ne beyde rendement mais ko bonnar ko kanni bonne leedi leedi non no abu wi ni leedi ndi foko kala ko waawi nafde à long terme ko juuti juuti fof kadi ne ene bonna ne bonna ne ma cellu ko joni ko oustude engrais ji di engrais chimique di oustude ba de engrais naturel en même temps kadi yettude taw wona tan ada rema ñene fof ada rema hono maro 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 wala ada rema kanji tan lawol gotul kakko ndemda il faut kadi tournadu a remi do hik mu wuri change a place mada rotation ngaji kadi mbada e kadi ndema ko heewi diversifier ko remete ko mais sa de rema hunde tan gedel gotel likkiki namarta etta tan ko sokliko dum no so boyi kasate do place mudum mais sa de wadi hen dornde wala de changer place wala de foftin leedi dum kadi fof ko ndema cellu ko jeya joni non abu wirni min baldar ndirta koy remobe pour hollude dumen de mbawi de remde danya hen ngura hen onon joni o ngona remobe ko non heb on ki o kon hebloobe e min joku min onjeji minen joni mi jawar balle min gaddan remobe be balle de non ko faare formation encadrement ko faare machinage ko faare grillage out addude harante bo be kad ciagal lid wa be kad wallude min agroecologie formation ngaji di don kadi kambe koy mabbe na bo wirini wondu min jettoro kadi be porme e jettude tanje awdi mabbe won awdi no woti taw hirani fof sa adway sonje ngita awdi mujjirdi mofta mu wuri kadi batta dum machallah e ko ndemda ko ndemda ko ngitta hen mofta pour mo wuri no mobe men avant badan noni mobe meden den so ndemi gese mu men be jetta ko chameje mawde de be mofta pour mo wuri be walla be jetta burhali mujji walla be dum do enen kadi e ndema celluka hon imbe be mbayi wad ha produire semence mu men awdi mu men taw kadi mbaawi utiliser mo wuta on jogitaake ja tagal leedi dum non ma ay abu arte hen madina fedde remobe ndema celluk ben kadi taw jogi awdu mu men e be jeewndir e be gostondir dum kadi walla be kadi kambe koy mabbe wadde réseau mabbe be référence ni wadde réseau de paysans pour be mbaawa haaldude be mbaawa wostondirde miijooji pour be mbaawa go fof beedo goddo mashallah non ko ndem cellu kam ne moƴƴi heddino ko joni de min jaarata Mauritanie do parce que gilli 2010 he min goni gilli 2010 min puddi avec CRI min goni wadde ndem cellu ka mashallah heddi ko joni ko seeda min goni wadde mais enen kam eden gannono ndem cellu ka parce que remanoɓe waaloɓe remanoɓe pallebe remanoɓe jeeriɓe utilise tan engrais ɓuuri wawde waɗede fof joni ko affaire ko waɗete irrigué ko ko rosereko dum buri hande hewde cadele ko faare engrais ko faare kan woni tobe joni hudo ngaddar ko produit meddum ko total a wada pour war hudo fof ko warar hudo ko non wada kadi hay micro hay gildi gondode leydi di pour wallude décomposer wallude matière organique ha décomposer hay dum a warar dum firtino wonde ko wonko waɗete ne walluma ittude huɗo kono jogui conséquence bonɗo e leydi ndi ɗum noon foof yimɓeɓe ma kalne sensibilisé parce que wonɓe ganda ɗum waɗi il faut ko yimɓeɓe continue haalde continue sensibilisation continue wostodire miijoji woni ɗiɗo émission ngaji pour andindeɓe ko hol caɗele gonɗe utilise engrais ɓurtuɗo walla produit chimique ɓurtuɗo baɗeteɗo hen pour wawde wiide ne ɓeyda rendement gonga sa waɗi engrais a waɗi ɓeyda rendement mais ko bonna ko kadi ne heewi ne heewi nani ɗum waɗi ko agriculture mbiyata minen min jiiɗi ko rendement yo heew joni joni tan mais ƴeew annene leydi maɗe ndi eyyi conséquence o pour sukaɓe aroyoɓe ɓe génération garowo o ɓen kadi jogui haqqe ndiɗo leydi ndiɗo leydi il faut que protéger le capital terre o il faut que protéger pour que sukaɓe aroyoɓe mbawa tawaɗon kadi leydi moƴƴirde mbawa continte hutorade mais an jo sa wi tan min a ƴeewi hoorema a ƴewani génération garowo gonɗa ko sacrifice de donc enenne koy rôle amen heblude yimɓeɓe famminde yimɓeɓe ko ndema celluka hande
Afrique fof wala aduna fof nan faari hen imi benji nafoore mum nafoore mum machallah do tan monsieur Abdoulaye Ba do njirmi ko namdaade ada andi ndemaaji ne heewi fasongaaji won hen ne jidi ndiyam won hen jida ndiyam ko dum saabi so ndungu ari won dartinoobe won e ndemaaji est ce ko 12 mois di fof woni lebbi sappo e didi di fof ene waawi remede sans dartinede walla ala e jaarama ruge namdal he no paamirten tan enen kam biido ndema wi ko ndiyam tigi heddi non kadi en bi yo won souveraineté alimentaire mbaawen jogaade remde saha fof ndema men enen boyka ka ka ganduden ka ko tobo tobat toba leydi leppa yimbe ngaawa jeeri so ndiyam waalo ili ndiyam ruttitima yimbe jabba waalo dum woni ko remate non den ko de den gandi dum waawa hawrudinde hitande de fo dum wadi minen projet ji gila min gari do en gila ko adi dum ni kadi ko yante coopération espagnole kany woni wallo wodo woni generalitat de valenciana yimbe bi yo ƴew wadde peeje ha kambe remobe be mbaawa danji ndiyam e kala saha dum woni ko wiyete la petite irrigation wala taw ko waawde rosde taw ko moto pompuji tokosi kadi ko wiyete souveraineté alimentaire ko buri fayuade ko wiyete agriculture familiale ko ko galleji wona yimbe mawde tan geseje mawbe so yama geseje mawbe yimbe fo mbawa remde kon non joni petite irrigation ado waji la tan moto pompe tokoso taw tidan jeewa neddo fami taw ni jogi leydi mum totta dum taw ko timi ko dani ma hit asay sa fo on wayi remde pour wawde labbitinde ko biida ko non eden gandi no biiruden ni ndemanteri goto fof ne jogi saha mum won hen no biiruda yidi ko ndiyam kewdan won hen sokolani ndiyam kewdan kono non pour wawde remde saha fof il faut ko mbaawen roste wawde roste nde non firti ko el hadji arin hen nane pour wawde wadde waylo waylo e nder ndemanteri sa wi ara demil rema gedel gotel tan so booyi a warata leydi ma kadi minen ko haala do en ko remobe mojji ko jokkondir hakkunde mumen o haalin haalnaane réseau min mbaɗi to woni trarzato e gorgol to ko wiyeto réseau de semence paysan kamɓe koye mabɓe kamɓe liggotto ɓe kaala aɓe gandi tan goto mabɓe foo ne jogui awdi ka teskuyo gojide o sa ayawi ɗum ɗo a remi a soñi ne moƴƴi ƴeewa itta aɗa wawi wosodirde e bande so wona ɗo en gandi hande joni awɗele doole hen ko yimɓe seeɗa jogi ɗumen koko sodate koko tiiɗi hitande foof ma cooda aɗani noon ndemowo moƴƴi ko jogo ndimagu en haalanoma sa joguima ndimagu joni a yowitta ko neɗɗo tan ha addanma awdi aɗa wawi sohlude awdi wonata dépendant wona indépendant awdi ndi hen saahaji aɗa wawi sohlude taw woodani mbiya ɗum ma paɗa ɗo hitande ndema noon wawa fadde ko juuti joni noon ko ɗum waɗi an e koyema wonan koye moon so joguima awdi moon oɗon mbawi liggodade kadi yanti hen goɗɗum kadi pour wawde kaldeni affaire won ayso wona ndiyam dam ne waɗi kadi gueɗon tokoson ko waw fe affaire ndema fewdude leydi ndi ko wawni affaire tracteur uji aɗan tracteur namdi ko leydi kewdi kadi ko wiyete ko haalte affaire agroécologique o wona ko yiɗɗum no fewi kañum so naati leydi tiɗɗat ɗum ha tiiɗa aɗandi leydi sone ko remete ko moƴƴi ko leydi ndi tawne hoyi pour ɗaɗiɗi tawne foofa ko wuuri woni hen ko tawne wuura ko ɗum ɓuuri moƴƴi won min gaddi ɗo ne systéme mbiyata ɗum ko kasine taw ko jaale taw ko bamɗi walla pucci walla ko gaye nawata ɗumen ɗum kadi ne walla remoɓe kadi ne yaada e fuutankagal ne moƴƴe e weeyo ngo ɗum gandi weeyo ngo ko haalate joni changement climatique o waylo gonɗo e weeyo gueɗe kewɗe natti hankkandi wodde kullon kewi ko natti wodde aduna o noon so waɗi biodiversité so waɗi waylo waylo e nder leydi e ko ɗum ɓuuri moƴƴude taw gueɗel foof enen hen saji eɗen jeeyɗo kullel ne yaha tan mbiyen ɗum moƴƴani mbaren kono guel kullel wonko nafata won kullel gongel ɗo ko bonnanno kanguel gonguel ɗen guel mbarɗen guel ko kanguel wawno ñamde ɗum haɓato guel to henna wasa bonnude ko ɗum waɗi ko alhaji haalanoane won produit ji batteɗe leyɗel he moƴƴani donc leydi ndi il faut ko toppite wuurde leydi kadi to cikka renni ko hunde wuurde mayani so leydi mayi tan natta jibinde haydara won gueɗon nani hen ko kañumen irtata leydi ndi kañumen wurnata ɗum ɗum waɗi wiye sa dañi enen ken koye moritan en kewi jawdi sa addi jawdi addi dorɗe dorɗe nde waɗi guesa hene wurna ɗum ne moƴƴina ɗum eyyi ko ɗum tan jinnu machallah machallah an kadi mi arta e ma ko mbiyammi tan ko erangu moon tan faade e laamu ngu ko faari e laamu par ce que remoɓe ma mballe eɗen eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui remoɓe mais eɓe cukli ballal so ndemowo joni reemi légumeaji muɗum ronki yeeyde par ce que marché wona protégé par ce que marokeji ne gadda
sangal na bi ngad hiddi be be ngad produit me murten onon etufat mon etufat mon donc on yeyde kadi joume ngala do mofti ay tar tamatema nawa jer ala chambre froide awa ba moftuti and tamate ngule wawa jodate donc en agriculteur sa addi a ronki yeyde ala do moftuda ko ndamda ko fo bonar dum wadi woni tampere boni hebe joni kula yañade e ndama he parce que son demi ko wayno aubergine wayno tamate wayno ko dum do fori moftete ko do buubi do stocké nu ngala do baddum donc mbawa yeyde donc miné mi ñago lam ko wawde wallude miskinabe tande communaaji di dum do wadde hen de chambre froide kadi wadde hen de magasin de stockage wayno oñuji hen dum way moftete parce que ça remi on yawi bonde ko e way bonde ko pour wawa wasiyati kadi be balla be kadi e encadrement sona der nan don le centre godi nan don mais be pousse dum habe be do wallude et de formation et encadrement parce que be chokli kadi be chokli matériel agricole jonde be chokli dañi machinage ono machine à tout cause des cassines wala be dañi des motoculteurs pour wawde wallude des matériel d'irrigation parce que do jonne ha saydi wadde jonne goutte à goutte a tawara dum bogge a tawara dum se rosé na kaydet parce que ala umoro fo tagalidi dum kadi ma Allah am gore walla be kadi des subventions surtout faire maraîchage maron walle ne fi maron walle mais ko faire ne ma sewdum sew sew il faut que jo lam kar walla be de ne be ko faati legume ko legume il faut que lam walla be be protéger dum habe mbawa jo kamben hebbirade so wiama legume nata murten taw agriculture ji mbaya dudde mais sa remi tamate e période mojjo mais il faut que mofta dum mais ala de moftuda ala de moftuda chou ala de moftuda aubergine ala de moftuda kanima ala moftuda kanjema bona imbe ben kula donc lamu wala rimbe koy wallude imbe e transport parce que doje même autoroute de transport ngala il faut que agriculture di mballe organiser pour mbawa dange transport rouge moj mballa de stockage rouge de mbaye stock kadi jere de kadi be mbawa organiser au niveau du marché pour avoir des protections jono no kaldena verhak yo be dartin joni lamor wawa dartin de joni o moro caga e sede sede to be badi magasin ngati wada me sokaji fof no moftam yimbe ben bay produire za hew kadi parce que ko don be dañata ciusal yo be dañata ciusal parce que joni ne don hula wadde touruji tati nay tomar parce que ala de moftuda mbada ra ko sede donc don gasse jere donc il faut que lamgu susnabe wallabe e dobe mufti so mofta ko bona kadi be balle transformation ngati lamgu no way wadde usine way no usine tamare way wallude de privé ngar wana lamu wada men way wallude privé ci ha mbaw installer pour mbaw transformer don tamare wad kainen ay gombo cheche balle pour mbaw moftuti parce que ça produire hay boni wedda weddama moja donc plus lamuna wala secteur privé ko kabe jungo kadi wala kadi secteur privé kadi men ero kadi secteur privé kadi ar secteur privé ko yimbe jogibe doole benen cimbina mon seeda gay ni cimbina remobe men cimbina remobe parce que demo mi mbaym go remte men jogi secteur privé ben ngara mbad usinage pour mbad transformation tamare parce que why want the ketchup why want the tomate bimin utiliser voilà. Somme de voilà et donc secteur privé kadi il faut que secteur privé nara wallude be remobe parce que ben jot ngari mbadi usinage min demo me way admiye mi yeyabe wana so secteur privé arane lamu tan yonara lamu yonara il faut que lamu secteur privé et société civile les ONG fof mballo ndirta ballu ndire miskinebe totto tire juude kadi totto ndire juude wana tan lamu tan men be lamu tan mais lamu wa no biam mi ñane fof ni wa wadde fof non lamu wa wadde fof donc enen ko vide era tan société privée mauritanienne yo be mbaw investir agriculture kambe lamu société civile et remobe be nangondir be ballondir mais lamu tan wawa secteur privé bol wawa société civile wawa il faut que be do nefo le ko yero tan way ko hono no très pieds ni tan so goro manki tan lajat batan machallah il faut que be ngara kadi erango kadi ko faire sukabe surtout
sukaɓe hande agriculture numa waɗi nafoore mais ɓe kuula ko kalɗen ɗo ko joni ko so ɗum ɗo waɗaka ɗon neɗen huula lansade hen woni heɓe sukaɓe nana jaa caggal leydi nana ɗanno ne ɗacci ɗo ndiyam e leydi e ligguey kadi marché ne wooti mais so protége aka ne huula cukali ne huula lansade hen donc il faut que noon no mbiɗen ni ko secteur privé o e yimɓeɓe e laamu ngo e société civile voilà. E pays fof nangodirta mbaɗa jewte mbaɗen jeew hol peeje mbaɗeteɗe pour développer l'agriculture Mauritanie parce que il faut que yimɓeɓe jooɗdo il faut yimɓeɓe kalda mballodir wona ko fof banggue muɗum ko fof woni banggue mum yahata il faut que yimɓeɓe jooɗdo kalda machallah machallah ɗum noon monsieur ba anne ko ɓeydata hen eyyi mi ɓeyda hen seeɗa tan no wirini kam kañum ko noon ko yimɓeɓe fof ma nangodira laamu ne jogui darde mum remoɓe ne jogui darde mumen société civile ne jogui darde mum kadi e tengtinde tan ko affaire ndeema celluka ka kañum o haali ɗon wadde chambre fourroid uji kono sen ƴeewi kadi ndeema celluka ka produit ji go ko dañete hen ko moftugol mum ɓuuri webde aɗa andi hunde so waɗi engrais ha heewi ne yawi bonde oɗo noon ɗum goho ala rafiji ɗo mi hokkuma yeeru tan joom gallam o woni ko intérieur hedde Benicham o yeehi o waɗi toon guesa o remi aubergine e mi sikki tamari o addi ƴeew Dombay mi moftani mbaɗmi tan ko à l'air libre ni une semaine wahlaki ƴeewɗi codoyammi jeere ɗi koye frigo nannami so ɓuuri balɗe tati boni pour tan gonɗinde ko mbiɗa ndema celluka e voilà ɗum yimɓe ɗumɓe heɓon enen defoɓe oɗon on teski ɗum kamɓe yeeyoɓe aɓe teski ɗum yimɓe heewɓe ne kewi addude produit ji nawa ɗumen e jeereji he kono ko rema ɗo ene koko waɗaka engrais ji ko ɗum ɓuuri wawde moƴƴude yanti hen kadi haali haala wawde moftude chambre froid uji kadi minen hebloji min mbaɗa hebloji ko fewte affaire transformation ngaji ɗi aɗa andi hunde haade ma dañde ko mawni mawni ko an e hoore ma aɗa wawi wadde eɗen gandi joni sa waɗi tamate an e hoore ma aɗa wawi waydude an ndemowo o min mbaɗi unité ji tokosi ɓe mbiyata ɗum ko unité ji transformation ngaji aɓe mbaɗa jus uji aɓe mbaɗa confiture koɓe ndemi ko ko ɗum ɓe gaddata ɓe mbayla ɓe mofta aɗa wawi moftude ɗum wona lebbi jeegom lebbi jeeɗiɗi tawa waɗani ɗum hay nokku goto hewata kono nam jomumne wawi fuɗɗorade ɗum ko ɗum waɗi ko haalate ko affaire souverainté amen foof nawdi ko foof kadi yanti hen kadi ene wawi so tawn hokkani en fewi kono ndema ka mehre ko remete ko ñamde nde yadata koye jawdi ndi jawdi ko kalten nayyi ko ko ɗi gaddata mbiɗen dorde nde kono an ko ndemata ko kadi sa soñi ha gayni ko heddoto ko ɓuuɗo ko gooƴi ɗi jawdi ndi ne wawi ñamde ɗum ɓe mbiroten ni tan sa wiide ko jogade ndimago fewte affaire ñamde an ko cukluɗa ko foof yataw aɗa wawi dañjum neɗɗo ɓooyi wiyede neɗɗon wawi jogade kalis ha heewa kono sa fini subaka il faut ko jaaha jeere jaaha ƴeewa ko ndemowo o jogui ko mbawa ñamde kono kanko ndemowo so fini hayso ala kalis ne wawi somo jogui nagge makko omo jogui mbalu makko omo jogui maaro makko omo jogui gawri makko omo wawi defte o wasa taw yahani toyna ko ɗum waɗi ndema ka ko kañum jogui kadi mbasi kadi tengti hen noon cembinen ko wiyeten agriculture familiale ko agriculture familiale ko ɗum woni ko wurni aduna o ko jawaten ko gueson tokoson tokoson gon ko ɗum woni ko ñamminta ko donc enen kam no mbiruɗen ndi dande mayo nandeɗon eɗen jogui leydi ha heewi eɗen jogui ha ndiyam ha heewi kono il faut ko ɓeewen mbaɗen doole coften enen foof ko haalaɗo affaire sukaɓe ko ɓooƴi haalede minen joni ko haalate o joni projet ji amen ɗi doole hen ko coopération espagnol wallata eɗen kaala eɗen ga ñande foof ne wiye yimɓe nana jaaha canari to sukaɓe men ne jaaha ne joga e naata e maaji ha kono koɓe jiiloyto toon ko nanɗo henne woni so jomumen darima en ballodirama laamu ngu e enen yimɓe foof ballodira kadi jinnaɓeɓe mbajo sukaɓe ɓe ko ɗo ligguey nanɗo hen ligguey sa felliti remde jawdi hande joni won wiyoɓe hewɓe ne mbaɗa so taske ari joni so julde taske walla korka ari soble saɗa jogui soble maɗa waɗi campagne sa yi dañata ko kalis ha heewa won yeeyoɓe ɗo dene dañata ko ha heewa ko ɗum waɗi leydi ndi dowri ndi woni monde rural o so yimɓe toppitima ɗumen ma dañ hen saagoji mum so Allah jaaɓi machallah machallah ɗum noon konngol cakkitigol tan mbayni ko juste wiide kadi on jarama no fewi noddude min e télé Mauritanie pour haalde affaire agriculture kadi ko wiide kadi ko liggo wonɓe e ɗumoɗuɓe monde rural ɓe ko ligguey tan nafata horo padden horo padden puɗɗo ɗen garɗo foof tawen hen so mbiyeɗen padde laamu eɗen padde ONG ji en padde yimɓe aroɓe ma leel arta soɓe gar ma leel horo padden hay goto kadi jeune uji ɗi no abou wirini yooɓe pellir
liggo e agriculture ballene ki ballene ngoti so bi liggi maran ma bi tawri ma bi be tawbi don kay dor faden dum do faderaki kadi ko ko heewi nando e heewi no dañe parce que ne ji yimbe ngummi mo tiagal leedi ne ngarado ne investido ne demo do den ne nawdum tiagal leedi pourquoi pas enen matin rem dan dawen tiagal leedi dum donc dum ngendo beydude hen o ndiaram ne fi kadi ko remercier de kadi on djeji bi liggotobe e partenaire uji di no CRI be do coopération espagnole Yellitaare dum do Valencia e Union européenne fof e FAO en djogi beaucoup de partenaires hewbe ne soutien Ahmad pour wawde continuer o do liggey madar do di emi remercier que tous les partenaires wallo be min be fof surtout CRI on andi dubi sappo e nayi kambe ballare min do emi liggo do e mabbe affaire agriculture ndema tiluk e jara eyi jarama rugi ko ngol cakkidigol ko wasiyade tan ko ballodiral enen fof mbiɗon so leydi walla galle ala ndimagu ko fewte affaire ñamde mum wonko mankira ha heewi kadi ɗum noon sohli yimɓe daro hen no moƴƴi kadi surtout ko fewte affaire rewɓe sukaɓe minen ko liggey amen doole hen fewti koye wiyete ko wiyete couche uji défavorisé woni sukaɓe rewɓe kañumen go heewi heddade monde rural e ko ɓen ɓuuri tampude donc doole projet ji ɓuuri famɗude sembe ko projet ji koye mabɓe hucciti ko haala ko affaire maraîchage eɗen gandi nde hen ko joni worɓe naate maraîchage kan kadi kalis ko toon woni naaten kono nde hen rewɓe kañumen tan toppitto maraîchage donc joni daña hen ko ñaami fandare nde ko ñammin galle ma ko ɓurti ko walla ko ɓurti ko daña hen wurnude hoore ma sa dañi ma dañ hen yeey ñaama hen ko heddi ko noon kadi mbawen surtout teeŋtude miijade ko alhaji haalno adan ko miijade sukaɓe aro yuɓe ɗo e yessoɓe par ce que wonno mbireten hande eɗen mbaɗa hen doole ha ɓurta etten leyɗele men porsen ɗum mbaɗahen engrais ji walla eɗen ƴetta engrais ji eɗen mbaɗa e maaje eɗen teskima saahaji nde en lamaji men ne kewanno liɗɗi ɗum ɗo fof waɗi ɗum hande ko waylo wan wadde ko leydi ndi ko woni koye bonnede ɗum ko donc ndentoɗen mbasen ƴewde tan wadde production kewɗo kewɗo taw koko janggo ko lebte addata donc protection de l' environnement o woni wurtinde weeyo ngo eɗen poti wattude hen haqqillaji ene fof kadi goto foof hay goto hoto yaw gollal mum goto foof wonko wawi wadde hen sa ko poɗɗa wawde rentade ne moƴƴi ama rente kadi mba ƴeewen ɓamtude ndema men e gaynaka men mbawen wurde jogoɗen ndimagu men mbasen yewitade banggue goɗɗo machallah no Allah jarama on jarama machallah no mbimini tan e natirde noddude sattadi ko notede ɓuuri sattude machallah Elage Mamadou Ba kañum woni no mbimini hoorejo ONG Ahmad machallah wondude e monsieur Abou Abdoulaye Ba kanko woni représentant CRI ɗo e Mauritanie machallah hande kamɓe bisminomi ɗo min kalanno koko fati e souveraineté alimentaire wonde jeyde ndimagu mun ko fati e ñamele taw hankkanne en teɗantago caggal leydi kala ko cohluɗen taw ko ɗo keɓeten ɗum taw kadi ko enen mbaɗiri nani koye men taw kadi eɗen gandi no fewnira kadi taw kadi no fewnira ni kadi koye e ayawo moƴƴo ayawo fewgo kadi par ce que eɗen gandi kam engrais ko kañum yahata e légume aji ɗi sen ñaami kañum nattata e ɓalli men en jii hande hay cukalel toxel ayiyat sa yi cikkatani ko kañum jibini yummu walla bamun machallah ɗum foof koye ñamele ɗe machallah ɓe pirani men kadi surtout ndema celluka nafoore muɗum kadi e nafoore wonde e ndema kadi machallah onon kadi yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kadi mbeɗe yetta on mbeɗe jara mon wannon ko onon tan cembini amen komin mbaɗata ko ko onon min mbaɗanta machallah min mbawa yaade caggal moɗon machallah mi yetti mi jaari kadi technicien ji ɗi e kuuɓal kañum e camaraman o machallah wannon so mbawi yiide ayawo so mbawi yiide mbadi ndi no haniri ni e kadi sawtowol ngol no haniri ni ko caggal Allah e caggal mabɓe machallah wonno ga noon to haalirde ga ko bani mon debbo Rugiyatu Hamme Ba mi hokka mon tan aadi kadi ha saaha goɗɗo kadi so weeli Allah ɗone nden kadi yen gone jaam nder gaynaka Allah e nden kamum wuuro e ladde funnage hirnage rewo e worgo wassalam